Jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe a yaw pindi tv min calmini on ɗo mawɗon wonde dunde baba adama nde kala misbisimmi mon kelle gadande robindo jayndi talata nogase ɗiɗi lewru octobre 2024 bisimilla mon e kelle gadande robindo jayndeji puɗɗortonen koye jayde gendire leydi sénégal jayde le soleil ɓe garti koye kanko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye hanki o ardino mollulde gam ƴewtade koyitno noon koɓe mbiyata ko état généraux des transports kanko hoorejo leydi ndi ɓe garti e ƴewtade nde lulde tawi noon faydo ko gam sappitade e ƴewtade gam tigui koyete ko ɓamtare dumbinde to banggue wonande secteur de transport ɓe garti hen kono ɓe garti kamɓe le soleil ha joni e Bougane Gueye Dany ñawore mum tijja ko ñande capantati lewru octobre ndu ndu gonɗen Ahmed Suzane Camara kañumne heeɓi wellitare ko mbiyata ko liberté provisoire ƴeewoyen jayde l'observateur ɓe garti koye Bougane entre l'ombre et lumière kanko Bougane omona hakkude jamma kam ni e ko yiyete ko ñalawma ɗum noon koto banggue wonande ngal pellital ngal o ƴetti to banggue ɗum saabini wonande jaggugol makko kanko Bougane Gueye Dany beele ko ɗum stratégie ko wawi wonde foof beele ɗum kadi jogorani jibinandemo caɗele o saaha tan ko ɓoyata campagne électorale uddittu kanko Bougane mo ganduɗa ko jeeyaɗo e listuji e sammu sa kaddu ɓe garti kamɓe l'observateur ha joni hanki o audience hakkude o mo ganduɗa ko mawɗo jagorde Ousmane Sonko kam e Déthié Fall ɓe kolliti ko ɓoyata ko mo huccidiri e jandiyankoɓe kanko Déthié Fall waynade Barthélémy Dias e ɓen ɓe ganduɗa ko taweteɓe e coalition sammu sa kaddu jayde enquête ɓe garti koye kanko mawɗo jagorde Ousmane Sonko waɗi défié Amadou Ba nde o ɗaɓɓi mum nde ɓe mbaɗata tigui ko yete ko plateau koccodiral hakkude makko tawi kadi ko yewtere goɓe jiile artude ko yetno e caɗele faggudu leydi Sénégal ɓe garti noon wonande kamɓe a guet e yiide ɗum ɗon so ƴeewama e tarik wayri wadde guilay hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e jeetati hakkude Moustapha Niass kam e Masmoud Diop jayde Les Échos ɓe garti koye kanko mo ganduɗa ko Augustin Senghor président fédération sénégalaise de football o arti addude yande makko e ko yetno wonande on jogorɗo ardade kippu baroɗe leydi Sénégal kono ɓe garti e innude inno mo ganduɗa ko Habib Beye Oumar Daf kam e Hervé Renard kono ɓe garti kamɓe Les Échos ha joni e Amadou Ba warti e ko yitno noon hanki o kuccodiral makko e jandiyankoɓe ɓe toon to galle mo ganduɗa ko mbiyen maison de la partie mo parti socialiste kanko Amadou Ba o arti ko yitno noon jamfo mo ganduɗa ne ñohe hakkude makko e Macky Sall e sunguji lefol laamu ɓennuɗi ɗi kono kadi o arti e ko yitno e wonande ha joni hakkude makko e ɓe ganduɗa ko kay laami hande oɗo saaha ɗin tuumaji ɗi o tumetano to banggue wonande koɓe mbiyata ko état des finances publiques ɗum ɗo kala kanko Amadou Ba o arti hen ene tawe e jayde Les Échos jayde le mandat ɓe garti ko e nangugol Bougane Gueye Dany saabi jaltugol ɓen ɓe ganduɗa ko coalition sammu sa kaddu sen Moustapha Sy gardiɗo PUR o mo ganduɗa ko Halifa Ababacar Sall Pape Djibril Fall wondude mo ganduɗa ko Anta Babacar Ngom Barthélémy Dias Thierno Bocoum kamɓe kala ɓe namdima oɗo saaha ko yaawi e ko yaccinde Bougane accete nde tawno ko otage politique kono ɓe garti kamɓe le mandat ha joni e toon to nduɗo suudu koɓe mbiyata ko conseil économique social et environnemental ɓen ɓe ganduɗa ko taweteɓe toon namdima nde keɓata ko yete ko indemnité mumen jayde las ɓe garti koye Bougane Gueye à la MAC maison d'arrêt et de la correction mo Tambacounda tawi ñawore makko tijja ko ñande capantati lewru octobre kono ɓe garti Amadou Ba hanke jaltal mum o arti e gueɗe kewɗe to banggue wonande o saaha gurno to banggue leydi ndi no yaratani ɓen ɓe ganduɗa kay hande jogui taltali to banggue laamu leydi ndi o arti hakkude makko e Macky Sall jokkodiral mabɓe jamfo on mo ganduɗa en haaletno hakkude mabɓe ɗum kala o arti hen kono arti kadi e ɗin tuumaji ɗe Ousmane Sonko fawi e dow makko to banggue wonande état des finances publiques mo leydi Sénégal jayde Rewmi quotidien ɓe garti koye kan haala Amadou Ba mo ganduɗa o yalti e deƴƴere mum hanki o holti tigui darde ko yete ko chef de l'opposition o arti jamfo kaletnoɗo hakkude makko e mawɗo leydi gonnoɗo e on tumo Macky Sall kono arti e sungoji lefol laamu ɓennuɗi ɗi état des finances publiques kanko ɗum ɗo kala Amadou Ba o arti hen kono kadi o yani o mo ganduɗa ko mawɗo jagorɗo Ousmane Sonko kam e hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye e ndeɗo eɓɓore nde ɓe kolliti vision Sénégal 2050
jayde l'évidence ɓe garti koye Samoussa Kaddu ɓe garti noon koye jiidal o mo ganduɗa ko Déthié Fall e audience mo ganduɗa yidiri o mo ganduɗa ko Ousmane Sonko mawɗo jagorɗo ɓe kolliti ko ɓoyata ko kanko Déthié Fall mo wat jaltal tawi ko kuccodiral hakkude makko e jaydiyankoɓe ɓe kolliti noon ɗum noon beele ɗum jogorani addude pusgo toon to coalition Samoussa Kaddu kono ɓe garti kamɓe l'évidence ha joni o mo ganduɗa ko Djiby Sy gardiɗo mouvement moɓe mbiyata PIDS holliti kanko ne darde makko ngam nangorande ɓe ganduɗa ko lande Pastef jayde li quotidien ɓe garti koye kanko Amadou Ba mo ganduɗa ko kay tigui woni tête de liste omo ganduɗa ko jamma ak jeriño arti hanke jaltal makko wati état finance publique kanko kono arti jokkodiral makko e mawɗo leydi omo ganduɗa ko président Macky Sall jam fo kaletenoɗo e ɗin sungoji lefol laamu ɓenduɗi ɗi warti to banggue wonande ɗin tuumaji ɗi Ousmane Sonko fawi e dow makko ɗum ɗo kala warti hen kono warti e yiide kanko Amadou Ba ne wayno o ummi ko toon to ministère des finances hitam ñaƴƴiɗe sappo e jeenayyi 2019 ha 2023 ko nden tigui o ummi to ministère kalfinagal pawino boñ leydi Sénégal kono warti e yiide e on tuma nde ummoto toon o woppi toon to banque centrale ko ɓuuri temedde ɗiɗi capanɗe jeeɗiɗi milliards e koppeje men franc CFA kanko Amadou Ba kono kadi o arti e nde ɗo eɓɓore Sénégal vision 2050 po Bassirou Diomaye Diakhar Faye en ƴeewoytu jayde l'éveil ɓe garti koye Abdourahmane Diouf jagorɗo kalfinado jangde towde nde kanko mom ganduɗa ko jagorɗo o yeddi ɗin tuumaji ɗi ganduɗa hollinoma ɓen ɓe ganduɗa ko sandaji ɗi to banggue boursuji mumen laamu ngu ƴetti ko yete ko pellital gam ustude ɗum o yeddi ɗin tuumaji ha laaɗi kono noon ɓe garti omo ganduɗa noon ko kanko tigui woni Amadou Ba e jaltal makko o arti yeddude tuumaji ɗi ganduɗa Ousmane Sonko fawi ɗum e makko to banggue wonande état des finances publiques kono addi yiyande makko e nde ɗo eɓɓore komi wiyata vision Sénégal 2050 kanko Amadou Ba jayde le quotidien ɓe garti koye Amadou Ba monte sur le Rhin kanko Amadou Ba o arti noon e ngal jaltal hanki o yani e laamu ngu holliti darde ko yete ko chef de l'opposition kono o ate yiide hay rapport goto meeɗa wadde mo épinglé e ɗin tuumaji noon ɗi ganduɗa ɓenni kanko Ousmane Sonko o fawi ɗum e dow dande e kanko mo ganduɗa ko Amadou Ba kono arti e wonande e nde ɗo eɓɓore Sénégal vision 2050 o holliti nden eɓɓore noon wona ɓamtare e leydi Sénégal e yiide kanko Amadou Ba bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Yawo Pindi TV ko ɗum woni komin ɗoɓinnomo ne kelle gadane roɓinde jaydeji subaka hande o min dokkonaadi alarba janggo so hawre welede Allah ɗo e nder jaam jogo min jogo mon on jarama.